jaajima baɗɗo jangde baɗɗo tinnide kumbam on kare jam yana baɗɗo jangde on ko mawɗo baɗɗo tinnide tinde de o dewo jangade la ko firti ay hunde ay min jooɗi ngol human binne en ɗo tan min jooɗi han kadi dara min jeeha e bindi so wona oɗon nafara min e kadi Moussa elam de wiya ɗum ha jooɗi mi anda Moussa e debba tan kalna kam haala Moussa i tan haalani haala Moussa o kalanmi haala muɗum aɗani Moussa ne heewi jeesol ala jeesol Moussa elam fof Moussa elam mi yiyani mana so wona ndikiram mi yiyani Moussa kadi mami namdoma e ginnade mbiɗa woƴƴa moɗon kadi Moussa mi yiyani kay mami namdo hoto Moussa elam Moussa ko mawni wattemo haqqille mbattemo haqqille ganda ko mawni haqqille moɗon hayyo ndikiram hayyo ndikiram Moussa elam ay mbaɗa haala joni joni so hay gasdude haalde joni joni mbeɗa namdoma ɗo tan Coumba en o ɗon jiiɗa ɗum ta haala ko duka ɗen namdoma so gonmi fof nene ay mi ñoomenta ko de hakkille mo fof nanema ay de min koye mbata haqqillam tan woni on way ko delɗe ni joni ille on jiiɗami jummay baba accele mo min jigui mi yina ngarwandama ko changement balejo ɗum balejo kurum noon ko balejo kurum waɗi no wayni alma hay mi ɗumta waɗi no wayni jillat mbiɗa haala anayi jam ɓe jiiɗa awara ɓiya ko ƴewara mo ƴeeɗo kam waɗi ɓenno mbaɗo ni ono ko ɗum woni ko waɗi moɗon ɓe jiiɗa kam hay seeɗa gorko goto mi yiyani nanani o goto duñina ɗum ni tan haɗa me jeeɗi an ko ɗum waɗi mbara yiɗa o jamma ala min o hay taw ko gratuit mi yiɗama a yiɗade ay min somare yidde jiiɗami ko debbo joon mi heewi arsugo nene wallina ɗum ayo waɗi kam Moussa elam ina gorɗa noon yetterama o taguille hoore ma de Moussa alhamdulillah man watte no fewi tinɗa mbatta mbaɗa feere kono maɗa ɗon ɓeɗo mbaɗa feere hay sa dañi sah joom mune lahmade ni sakkaɓe ɗum ni ɓe kurtoyo ala acci tan balɗe ɗum walla buuso fos ɓe cuɓɓe ɓe jangga ha ɓoyta acci ɓe jangga koɓe jangoɓe ala koɓe jangoɓe ha sadio manam yaha joni wona ko manam yatta hol maɗa mi yaha do wonko lijjitami seeɗa e lawol ngol mam jeewa buuso fos yo Allah aynu lahma ɓe kurtoyo yo Allah aynu hay teŋe mi yiiɗa e makko ala nenam ala acci ɓe janggata yo Allah aynu rena hay teŋe mi yiiɗa e makko eyi ya Allah aynu rena manam yaha manam ara so arti wimo to saggin battani hay maaro makko mi yiiɗa ñaam yo Allah aynu rena yalla suur yalla aynu yalla uddir so nena yalla uddir est ce que Allah ɓe sukaɓe goɗe gal hay le deddeɗaɓe cippita haala me dinen mbaɗa haala kala mi dewɗaƴe ɓe sukaɓe neɗɗo haala tan ha tampa to ha yettade ɓayta wullude e doburu est ce que Bichou, yoni man. Day tambare. Si yalla radi lemu yimɓe buftotoɓe. Eyal mo buftoɗa ko waɗa goto. Matode? Yan ko nem makko buftoɗa. Zamzam. Mi yima noon. Lanen. Yiiɗi wadde mayna heewar bufto. Ko jiɗɗa fof on jam. En wi noon. Eɗen haalnen haal ko jiɗɗa fof yo won jam. Min. Mi ke tan mbiɗa pour l'instant. Hollo? Hay tan pour l'instant tan mbiɗa so. Hay dara yiɗa. À part mbir mam ñene gasiftar. Aɗa téléphone ko woni. Téléphone ma? Waɗi bale mbaɗi haalde WhatsApp. Oh. Te sen kala jam joni waɗi appel vidéo. Ɓeɗa mbaɗi mi sigi en mbawata haaldude. En kalda appel vidéo? Téléphone ko woni. Ça coûte combien? Min ɗim ko iPhone. iPhone? À peu près 500 000 je pense. 500 000. Te sa adni kam iPhone ma dañ ko weli ka sikkanno sax kan dañon men no fay to ko seeda hay to ko seeda ala ay fuday sa rek ala men no seeda so bi asusa ni men wa nañu wa jabum non fo mi moji ah moji rutudo kadi mi jeew rut Lai. Yang gedan dewe. Bunu weli kay. Wallahi. Kita ala dem. iPhone tan jeng. Ya, même fiodet madu. Mande? Dede balde tan rutin jogi ma mi jeew. Bari condam iPhone. Jango a Perju halir. Tapi mi wasa halir. Erji baji sobe hakkile ma. Jango ketuba ko bimbe accessoire. Demi soir. So de manin. Pomi. Ayi jitade. Ko woni promi? Anda kon promi. Wala. Promi. Ko woni promi? Fit ka fontara ka maatu. Ah non. Ano jiyo mani funtuma. Ah, fana woni si. Hay goto fundatam joni no mbaɗata wari jidde surprise mo waɗa fanma
500 000 iPhone 11 iPhone 11 500 000 iPhone 11 500 000 iPhone 11 c'est pour nous donner plus comme ça. Moussa Moussa la so da ko mare mijo ko ganda ko ar gay non ci karo yara hanga ni ngo mi du da hanget ar mi jumana ma hollu anara he nyuma fa ma dan ne bimi kami sohlude kalis mor sohli 500 000 so gonmi do 500 000 mdi nanano dum ko télé ko télé dona gami halan ma woni feje ko geej jël halber hedi anora he fello Moussa nen min jaada mi tottuma comca mbiya non mine ma jaaduno geej jolim jittanam comci di nawnam galle après non tagal so yimbe wi ngari ha jene sen ar be gadda uñaaj sap kure jombe kiw kalis ko hay dara be batta be gadda uñaaj sap be gadda uñaaj nogas ay fami ar num don jon timma 500 000 après mi joda ha botan mi araf tan mi mayan kalis so ay no feccerde mi ni ma non jon jom mon tutuma uñaaj sap ala Moussa yan mo da tekki mi nawdum ha galle uñaaj sap ande se feccara kun kay bura ma singu sedi kay hoto yejjir ko min mayed ana mayden teddi may ko no min nay kabaro de joni man beede ma hen sappo on nogas wonna wadi moji buri hayda plus montor dum hasilo joni jehen geej an kay ko jidda fu yo lab non mi da wadi tan ko yimbe fa hay goto e galle hana mi jeeɗi sukaaɓe fof jaaha jooɗo watta yebde wa sansude télé mi anda ɗi film uji mi anda ɗi ko woni wona e galle tan kañum gotoɗama haaldata hamadi ko waɗi nene Moussa mi wasi Moussa koɗe Moussa kami yaɗum geeji nane joni on mbimo hoto ya o naati ndem ndeno yooni no maren ko sila ko sila mo mi aftra sila jogi wol ko wadi en tan buri wala ngam da hay ma be ngandi sila kala ay ma be ngandi sila kala la ilaha illallah so yi ma be ngandi sila mo way ga har ina ma ngam da mo ni Allah ngam mo way ga mun tan mun ngam da le ro bal inshallah bada fayda hay no buri sila bi mi wasi bada wudum wunye boleh harga jende fop harga Moussa harga normal alhamdulillah ka gidu mina ya nene mi rutti malaka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Moussa mi rutti malaka Allah akbar la ilaha illallah Allah akbar ha la ilaha illallah wo beda yit subhanallah
day jam rek inshallah mo madde inshallah jam wona wayne kaldinde mais on pare num heɓani rek wonna day jam rek inshallah mo modi mangalna wona mi wonna ko metto bana haaju wala mi no wala kini mbiɗa hoolima kay mi tasi yakara oɗo wiɗɗo famma rek no yarni rek haalso dare tappuno fof ma heɓɓo inchallah wona ay kon mbiɗa wala probléme min ani ko anjin ko mbiɗa fof mbaɗata ɗo ɗetti tawide ñanti ha yo ɗumma Pulaar wetti mi ñaɗugo ñom sax ɗum ko jaggude wi bon nam a yiɗi hande ko min ɗon machallah mon ka jon tan moɗa fof jegete mbaddare hen tan ya jeewi ɗum non franchement parler moom Papa aɗum ɗo cika mayde no jari mayde jarani ɗum waɗi dolem ɓe jam fof ndeke ka punto kam ala mayande ko jamde kuddire musika ko mayande an jogiɗan ko ɓerde photocopie ji tan aɗa photocopie ji tan aɗa tota ko ba merde ɗo ko fof photocopie ji mbaɗantami aɗa tota aɗa wayno nane bogge aɗa rindini kiliraji ma kew aɗa wayno minti kila adi noon fof aɗa wawi sodde pop temedere jakka ɗum beddoɗa mais min cuuɗmi temedere mo gadda o a jakkat ɗum kono sa jakki a weddata aɗa kiliraji ma kew yiɗo tangana faddi moɗo ɗo waɗa ɗon ko fof min adde nde ƴeere nde mi adda fof ngappaɗo sa ngappi a weddata ko rokkata ɗum mbaali e jubbimami ane guere fasma o aɗa wayno BAC mi anda wona fewi téléphone ma addu min wiinoma yo bone ma yene yen kono min fiɗɗi bone ma fof sabbo e leydi min jiwti mi yiɗa yewtude ma ala jam téléphone ana waɗa ɗum o iPhone gadda o noppe waɗe poste miɗo ko yaadum nenam ni ɓuuri ana jarani maayi an a jarani maymi fof mbaɗi bone ma yene jam samin yumma ala foto namdo mami eyi accam aɗum firi wona cellu no fewi ayano yimma manda moor mayde jerani mayde o sellano fewi o wona ciljo haala iPhone om haalɗo haala iPhone o wiya wona ciljo min wino totumon tefana bonɗo tan mbirama fewnam ɗo wonum haala tefana andi beto ande itrani animo beselle mani sellana yeno boni o kala haala mayde mi faman ɗum de wiɗa ɗum ɗinketo o sellana ɗo o fon wona ɗono dérange yimɓe jo bonni soirée fof soirée ga sa ɗiɗi bone so tawi fewna atan kala gaɗo joni mbiya bone soirée mini tawse eyi